A horta ni he woni hakkunde galle, yaha tan aɗa waɗa ara ke a horta min miño mbaɗa horani heɓɗo a horani. Hol mo haalda? An kalden. Hay saɗa waɗa ara yaha hakkunde suudu ma mbaɗa ara. Ko ɗo galle hol jeyi ɗum? Hama horta. Mi hooray, pourquoi mbeɗa hoora? Te an famɗi haalde ko kam ga mi wawa hoorde mi hooray. Min tawi ma foti hoorde ni force. O ko ɗum haalda. Allahu akbar. Hi. Nene hoy? Wona Ablaye fii kam. Ko mbaɗɗa? Mbimo mo hortata no jaggo woni fiide. Tan. Jooɗo fadam. Jooɗo fadam. Hoddir ɗo jooɗo. Hoddir tuni. Fadam mi ara. An Ablaye, hol mbiɗo mi yafi cuuɗi ngel? Ba, wonon papi, onon cuuɗi fii. An. Ɗon feeñ. Gorko goto foddo no poɗɗa ni, Ablaye hoorata. A accata so am jeeɗa. Te kadi wima o mi yiɗa hay goto mema. Hol mbiɗo mi ya memo? Wa hoorde ba, wa hoorde. Wa hoorde. Min ala wondi am korko, joni hol mbiɗo mi ya fiw? Pourquoi woni mo horta ba? Pourquoi min ko cuuɗi to seɗen mo horta? Ablaye, nana uri kam gadi. Anda ɓaari ko nana, nana ɓoggi e mbammi hen. Siwnam, siwnam seeɗa mi ƴeewa. Siwnam, siwnam seeɗa. Ha? Siw, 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 siwnam seeɗa. Heño? Kamɓe en nana. Ɓurtan nden siwnam. Seeɗa tan mbaɗɗa ene heewi. Yo mi ƴeew walla men. Ka korde de baba. Ah, ala problème. Wallay mbiyam, mbiyam ko ɗum weli kam ma ayi, min o. Nene mi yiɗa hay goto fiyam. Wona ɗum hamin mi yiɗa fiidem. Omar, Omar, ko haali ko bonani ko min ko cukalel. Ɓen nam goto, ɓen nam goto. Siw, siw, ɓen nam. Ɓen nam. An. Ɓen nam. So ara o yarde ba. Walla men. I, comme gañi gil yumma arde. Ah. Kono hol firi cukalel ngel de? Ah. Holi? Onon kam Ablaye wiye tan hoorta. Ablaye ne yimɓe galle fof ne koori tan Ablaye salo hoorde. Ah. E jam. O bone ko woni? Mi yimo. Ata e hoto ammitin ɗum ɗo. Hoto ammitin ɗum ɗo ata yimɓe ne koori. Ay baba, an toujours a mera suudu. Ala o kaas mo yaranno ɗum. Goɗɗo koye wajade ɓuuro. Mal yaranno kaas o joni joni. Goɗɗo koye wajade. Min, an woyni mi. Ala on. Ah, kono ɗo jooɗaade, joƴƴina galle ma. Bona e wiide aɗa waajo ɗumen. Wonɗa koye lewru koor. An kay, an kay, o so hoorani. O so hoorani, o kay so hoorani wujjaani. O so hoorani kay wujjaani. A nani? Wallahi ana hesɗa. Min, an woyni mi. Mbima. Ah. An mbiɗa hol baba, kasu. Ah, an kay waɗa baba galle, ha a timmaaki, ba timmaani baba galle min. Ane ngoyra. Mama hoorani. Ijam. Ala, baba na baba. Baba lay. Ye, o hoorani. Ɗiɗi. Kasu ɗiɗi. Accira, accira fenani. Ɗiɗi kokko mum. Baba hoore. Ƴewton hoori kay. Ƴewton A hoore. Kasu hoori kay. An putmi haaldude. Ha? Asa, minen Kanko de poɗɗa haaldude. An mi koor an keɓa ɗo a hoorata. An jooso neɗɗo ari ɗo bettima ma hoore. Wona ko minen haalete, wona an haaldete. Jam ɓiyam an. Accu kalta wanne kadi. Gonga, kanko haaldete. Min kam yehi nder suudu, ɓayri ko min mbaɗa. Ɗum fof ko an woni. A horta. E, muɓɓunuma, muɓ. Ɗum fof a nani cuuɗe ngel haali ko. Ko haali ko, minen ponno wasde hoorde. Aɗa haalde. An jiɗa wi kadi hoore. Baba. Min mi annda. Troisième neni, baba. Mboɗo si troisième. À partir d'aujourd'hui, hoto ammitin ɗo nder galle o. Baba, fana jara troisième, jokkira tan goto. Hambe.